Suuratul-kawsar Suurawol temerre e jeetatabol ha Qur'anu. Ayaje magol tati. Inde magol ho'ama ibgoe aya arandeha. Ngol ɗon muyyitina annabijo. Suuratul-kawsar. Al-kawsar hayru ɗuɗɗum. Al-kawsar coofol ha aljanna. Be inde Allah enɗowo kinnotoɗo. Nominin min dokkima kawsar. Nden juulu ngam jawma e looja. Andu gayɗo ma kanko ta'aɗo. Looja hirsa